weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to tiggere yene e nder galle Mikailu Ba ko on waktu yoni ha to ɓokki sabbude saraji e nder galle ceerno Mahamoudou Thioune e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal sappo e jeetato Sénégal naaɓe nangganoɓe toon to Maroc Rabat sanga finala hakkunde Sénégal e Maroc ñawore mabɓe yani hanki o hitande lebbi jeegom e lebbi tati woni koɓe taƴana tan wonde yebde ko wiyete amande to leydi Mali yogay dognoɓe otoji walla Mauritanie yogay dognoɓe otoji commerçaɓe erima laamu leydi Mauritanie caɗelɗe ɓe guuri toon to Kerola Kogias Jamala woɗɗani taw ko Kerola leydi Mali e Mauritanie koɓe ɗon koɓe nadde leydi mabɓe Mauritanie to leydi Mali gouvernement leydi yeddi ha memi leydi yogay kabruji jaltuɗi kollirɗi moƴƴitini jokkodiral hakkude leydi Mali kame Algérie neldi ambassadeur mum toon to Bamako ɗum wodani e wiide Abdoulaye Diop Diagorɗo affaire étrangère leydi Mali to Gabo hewɓe finoɓe leydi taw ko hoɓɓe kolliti guuri ko caɗele mawɗe no feewi mbawata noddude koreji mumen ɗum ko caggal nde internet o kuppaki en tolno hannde e balɗe 5 ko fate TikTok Facebook internet ha tenti kadi yogay hutortoɓe WhatsApp kabruji men manaw men ha to Guinée Conakry Niger man jaton to Nigéria Cameroun Soudan ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum weltare TV gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kalɗo goni windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo toƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe e mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli mumen kala gorelte sa heeɓi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto Corée du Nord a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa jokkodirde mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayel Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yarani ɓen
wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji ano ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde nogas colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba Diaynde men weltare TV maya ha toon to Luksayba gorgol en renda sunare e dendagal Luksayba naaɓe kala eɗen nelde duwaw musidɗo men guiɗo men sehil men ɓi neni men Ali Abouba eɗen ndewna duwuji e makko kanko yettindo ene kayitol jaltugol aduna notable wuuro ngo ene jeeya kadi e ɓurɓe hewde duuɓi e wuuro ngo ene jeeya kadi e ɓurɓe susde gonga ɗonne kadi keptinaɗo mo darde mum heptina e wuuro ngo no feewi moƴƴere mum ene waari muɗum hono ɓen mawɓe noon ne moƴƴe wuuro ko on tigui woni jaltuɗo ɗuna jamma hanki o ɗon ɗo Luksayba gorgol o wiyata noon ko Baba Djiby Daouda Sall Diaynde weltare TV musidɗo men Haali Abba en nelde duwaw dendagal Luksayba naaɓe kala tenti noon galle salsalɓe kala e dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna Baba Djiby Daouda Sall a toon to a cuuɗi meɗen Luksayba gorgol nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamol janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala keddoɗen ko toon to Luksayba gorgol jabboɗen guiɗo men sehil men ceerno Ibrahima Saydou Kane ne wowi wadde so tawi lewru korkari kala kikiɗe ene heewi wadde haalande wasiya faade e Diaynde men weltare TV hande no wona yori koto banggue debbo moƴƴo e wiide annabi o sallllahu alayhi wa sallam ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ceerno men ceerno Abdoullahi Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Abdoullahi Sarr en garti kadi humnude ade mo gadodirɗen e julɓe ɓe ceerno Abdoullahi Sarr nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi juulɗo malaɗo andata tan ko malaɗo caggal nde huli Allah ko dañde debbo moƴƴo juulɗo andata ko malaɗo caggal nde kulol Allah muɗum timmi ko dañde debbo moƴƴo holko woni kulol Allah noon ko wadde ko Allah yamiri woppa ko Allah haaɗi ɗum woni kulol Allah ko ɗo kulol Allah haaɗi o wi noon ɓe mbimo ya rasulallahi sallllahu alih w sallam holko woni debbo moƴƴo o wi debbo moƴƴo ko so tawi a wi ɗum woppu woppa so joom galle muɗum wi woppu woppa so joom galle muɗum wi yamiri ɗum wi waɗ waɗa so waynima joom galle mum wi ne yaha joom galle mum wi hoto ya jooɗo taw kadi ene welti e hen so joom galle mum haɗi ɗum wadde hunde hatto wasa wadde so haɗi ɗum yaade wasa yaade taw kadi ene welti e ko haɗa yaade ko wona wasa yaade taw ene tummini o wi so tawi kadi joom galle makko kadi wirni momo omo reena hoore makko omo reenana joom galle makko
holko woni rende hoore makko eɗen nganndi rende hoore muɗum omo reena hoore makko ga joom galle makko kala mo wona joom galle makko omo reeni hoore makko hanko debbo o holko woni renande joom galle makko kala ko joƴƴini so arti tawta ɗon o ƴettata nanata junngo makko e posuji joom galle makko omo wujja joom galle makko omo ɓeydo e dépasse o wiyete debbo moƴƴo o so tawi wayi ni e nelal muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noon o wi debbo so tawi gonɗini Allah o juuli waktuji mum joyɗi ye jaɓani joom galle muɗum naata aljanna joomum gorko ne ko hono noon wona debbo tan ko mbenji ndine debbo ne andata kanum ne caggal nde huuli Allah dañi gorko moƴƴo nde dañi gorko moƴƴo ko nden andata kanum ne ko malaɗo gorko moƴƴo ne woni so tawi joom suudu ma namdimama hunde ko kattanɗa wadde saɗa jogii mbaɗana ɗum so tawi a ala noon ɗum ala ko wawa hen joom suudu ma kadi so tawi andi kadi an ko dardu andi ɗum ɗo so tawi dardima a ala a hattanani o wasa dardudema ɗum an joom galle maɗa joom galle ne so tawi joom suudu maɗa dardima hunde ko mbawɗa kattanɗa mbaɗana ɗum o wi noon woni debbo moƴƴo ko kala joom galle makko nde yitere mum fawe makko yitere mum ɓuuɓa kala nde o yimo omo welti kala nde o yi debbo o welto debbo o ene woni e mbaadi moƴƴiri ene woni e alhaali pewɗo alhaali moƴƴo ko o wiyete debbo moƴƴo gorko ne ko hono noon yo tinno toppito joom suudu muɗum ko poɗɗa waɗande joom suudu ma ko mbaɗana joom suudu ma ha timma joom suudu ma noon hoto darde ka ala o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma Ibrahima Saydou Kane to luk sayba gorgol golle man jooɗi peewi woni wasiya moƴƴo no feewi yo Allah rokkumen nande e naftorade kumpital men ɗem ngala pular 17 nannganoɓe toon to Rabat noon tawete ko nder leydi Maroc wonno ko toon to stade Prince Moulay Abdallah taw kadi wonno ko 18 lewru janvier e nder ndeɗo hitande 2026 hakkunde final kippodiral mo gendi leydi Sénégal kame Maroc ko caggal noon waɗi toon fitinaji pooɗe nduure ha waɗi noon supporteraji Sénégal naaɓe woni hen nanggaɓe ngam weddade butelaji ndiyam woni hen kadi nanguira ko weddade siège uji woni gueɗe goɗɗe kala guila nden noon koɓe dumbanoɓe ko hankiɓe daari yeeso tribunal to Rabat ko wona ɗum kono avocat mabɓe hollitino yiyata e ndeɗo hen ñawore kene weela fitta ɗum saabu gueɗe kala no jaari ni ene humpi ɗum no feewi hewɓe kadi avocat ji mabɓe kolliti hen beltaki o sari en o taƴirani hanki o noon ñawore mabɓe woni hen e mabɓe jeenayo malelo hitande e kaso jeegomo e mabɓe malelo lebbi jeegom e kaso tato e mabɓe malelo lebbi tati e kaso so tawi ko jeenayo ɓe noon enen joɓa amande ken abbo e capanɗe jeegom e ko pawi ujunere so tawi noon ko jeegomo ɓe enen joɓa ujunnaje nogas pawde so tawi noon ko tata ɓe enen joɓa ujunnaje sappo pawde koni hen woni no ñawore mabɓe yanira avocat mabɓe noon kolliti ma noddit ndeɗon ñawore saabu jadani eɗeɗo hen gueɗe nde ñawore nde yani kikiɗe hanki o hewɓe supporteraji finoɓe toon to Rufisque ne tawe e nder Dakar kañumen jippino e booli gam hollidde metti mumen dañi duppude ponoje holliti hen walandi ɗum ɗo hen leydi Sénégal daraki hen darde nde fonno darade taw koye dow oɗon sifa haɗe gueɗe mbasa yarude dani hen haɓade debati gorkati e nder leydi ndi Sénégal gouvernement leydi Sénégal artani ko fate banggue yogay pelle wonande kaɓatoje ko fate debati gorkati e nder leydi Sénégal wiide kay yo ñawore wargo waɗe e dow mabɓe so tawi tan neɗɗo nanguirama ko fate gueɗe debati gorkago ñaawe ñawore wargo laamu leydi ndi noon artanin ati koye kuulal gonnogal ɗo henna kono kadi ɓe kollitima ɓe tekkin ngal kuulal so tawi noon wonande neɗɗo nanggama taw nanguira ko faade banggue debati gorkati taƴane duuɓi 5 ha duuɓi 10 kaso taw kadi ne taƴane amande tekkude no fewi beele yimɓe ne kula ɗacce ɗeɗon gueɗe ko wona ɗum ko noon hewɓe kay e darniɓe fodde debati gorkati en e rima laamu leydi Sénégal nde accirta ɗi debati gorkaji nanggaɗi e nder leydi ndi pelle kewɗe noon darniɗe haqqe innamade kolliti ha hande de walla pelle kewɗe darniɗe haɓade ko fate debati gorkati ɓe kolliti ha hande kay ɓe beltaki kono kam waɗi taɓal haysoko seeɗa no fotiri kala gila tan hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye riiwi biteɗo Bassirou Kébé
on non wonno directeur général sene HLM ɗum wonno ko ñande alarba nde gel nden non hande wonande kay messuji nan tan jippo taw ko ñingoje mawɗe no feewi fade coalition joomay président fade hooreji ɗe ndi iwde Pastef naaɓe ɓe kolliti noon diwaɗo o jiya koye landa Pastef kono kadi ko neɗɗo darinoɗo darde tinde lang beele kadi kamɓe kala ɓe mbawa laamade ko jeeyi sababu itte wonande Cheikh Thioro Mbacké eɗen gandi ko sardiyanke holliti o weltaki hen hay seeɗa kunala tribunal Pikine Guédiawaye hande o noon noddama toon wonande Pape Birama Bigué Ndiaye jaydenke RTS mo ganduɗa tawaɗo kay ene tuuma ko fati banggue dossier walande Pape Cheikh Diallo kame Djiby Darame taw ko fati banggue debati gorkago hande o noon o laɓɓinta hoore makko e yeeso tribunal ma o hette taw hettoɗoma ko juge o ƴeewe so tawi kay woni ko tuuma ko omo moddi hen walla ala o moddani e ɗeɗon gueɗe ko fate ngol laylaytol noon ene ɓeydo tan rebde e ndera leydi ndi Sénégal kono sa hunana hen won kay cimti goɗɗi jaltuɗi ko fate banggue wonde lesbianisme taw hakkude rewɓe e worɓe ɓenne kadi woni inɗe kewɗe ene nodda e dow ɗiɗon sifaji kala muɗɗuma jeheten ka ton to Wourossogui noon hande wuuri ko caɗele ndiyam mawɗam no feewi ɗum tan kene wona balɗe ha o ñalawma hande ñalawma kam ɓe jiyata ndiyam kam aɗa ko jamma hay ɗumne kadi tawata jenggi no feewi mo jiiɗa kala ne jogui bidon ngaji e beñuwar uji aɓe ƴeewa ndiyam yogay leeɗe kay guuri ko caɗele mawɗe no feewi te ene gari ɓen joguiɓe caɗele ndiyam ɓe kolliti so tawi kadi ndiyam ɗam ari arata ko ɓakke te ndiyam ɗam sirani yarde welani hay hutorade ko wona ɗum ko noon tambiɓe forage uji ɗam ndiyam ɓe kolliti ɓoyata maɓe gaddu forage goɗɗo ngam wallidde yogay leeɗe kono kadi serani kala sa mbaɗa rakkoraji ngam wallidde ɓen ha mbawa dañde ndiyam kono kadi haɗani ɗon tan ɓen ɓe ngala ndiyam kolliti facture aji ɗi ne ceeri ha ɓurti tambiɓe ndiyam ɓe ne kolliti sa kala hewɓe mabɓe jaɓata facture aji ne jaa ha wona facture aji ɗiɗi tati nayya jomen gullito keddo ene mbiya ne seeri ko poɗidure woni e caɗele ndiyam taw ko finoɓe toon to Wourossogui Touba ko fate fedde funtoɓe taw koye iya ɓen goni wiyaɓe teb taw koye santage ɗeɗon gueɗe kala kono kadi wonno ko hanki 19 nduɗo hen rew toon to Dambatto wonande kay ko police wiɓe toon te jagguimo toon ko waɗa ɗum ko noon jaggi kay ko photo taw kadi ganduɗa ko goto e joom suudu mawni ko o waɗi ɗum no comsare ko debbo woni ɗon omo ɓiri ɗum worɓe woɗɓe teni kadi mo hutoro santage uji e gueɗe goɗɗe kala omo daña mabɓe haalisaji taw koye sifa iya taw kadi awa yiide jomum taw wona on ko kanko woni ɗon oɗo saaha mo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe leskoji enen jokki e makko to Saraya ɓulli oɓirdi kanŋe taw koye suuɗayru woni ko yiita toon to Misra Sira Manna taw kadi koye dow oɗon sifa kala ɗum noon ko ñande 17 lewru février to nokku bireɗo Moura ko wona ɗum ko noon gurbaji kewɗi tettama toon maɓe gonoya moto pompage koɗi 5 ko noon kadi kene foto wonde 11 taw kadi ganduɗa ko matériel uji gueɗe kutorɗe kala mbawi tettede hen ɗum noon eɗen gandi Saraya to noon ha fayenma Misra maayo fallema ngo ala ko bonni ɗum so wona ɓen yilotoɓe kanŋeji taw koye dow ɗiɗon sifaji kala muɗuma autoroute péage taw kadi waɗɗani Thiès hanki kikiɗe ko accident musɗo waɗi hakkude Cheikhouna Sarif goto kame auto goɗɗo transport ko ɗin ɗiɗi natodiri ngal pelɓodiral noon muusi no fewi waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe en pittali mumen waɗi hewɓe hen gañiɓe sapeur pompier police gendarmerie mbawi yettade toon ɓen gañiɓe ɓalli mabɓe nawama toon to hôpital beele mbawa hebde safara mabɓe duttoɗen ko Touba Mbacké brigade recherche mo Touba teɓima sagataɓe joyo kamɓe kalnon ɓe nanguira koye sifa mbadi debati gorkati ɓe darima yeeso tribunal mo Diourbel oɗo saaha ɓe beddama toon to kasso kamɓe noon jooɓa on ko tailleur ne wondi kadi goɗɗo mo ganduɗa onne kadi ko wonande ko soudure métallique kamɓe kala inde mabɓe nanɗo hen jarani kamɓe kala ɓe beddama nder kasso kono kadi loskoji ene jokki e dow oɗon sifa haɓe mbawa kadi wonande nanguede hen Abdou Nguer ko jaydiyanke chroniqueur to Sen TV
noddunoɗo hecci hanki yo notto gendarmerie waɗa garde à vue hanki o noon o darinoma e yeeso procureur ko hande o dari e yeeso tribunal ñawore makko deftinama ha nogas lewru mars ɗum no haalno tan ko fate mayde Abdoulaye Ba o wino ko gonɗinani procureur o ko haali ko o gonɗini koko médecin ɓe e étudiant ɗi kaali ko ɗum tan jeeyi sababu o dumba hen ha nogas lewru mars o darto e yeeso juge Aliou Tine gardiɗo radio noon holliti hen metti mum mawɗe no fewi holliti o foti ko ɗaccede paɗen ko to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen tan musidɗo men Amadou Samba Lo wolande subaka hande o rewɓe hewɓe finoɓe e wuuro teddungo Madina Gounass mbaɗi ziyara toon to galle ceerno gadori wadde e kala aljuma wona koye lewru koor kama ahatan men e gueɗe baɗaɗe toon musidɗo men Amadou Samba Lo to wuuro teddungo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe tettoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e wuuro teddungo Madina Gounass e oɗo men ñalawma aljuma ɗiɗi korka e kala aljuma rewɓe wuuro teddungo Madina Gounass ene keewi arde juurade ceerno sabinde ceerno ɗon ɗo galle ceerno oɗo ñalawma hande kadi subaka o rewɓe gaari guila salatu guila hen ɓe gaari galle ceerno heewi tepp tepp ha boowal galle ceerno hakkude jumaka e galle ceerno fof heewi tepp rewɓe arɓe samminde ceerno juurade ɗum kono kadi e ñakarum duwaw kono kadi e noddi ɗum duwaw caggal salatu o juula ha gasi wirda ha gasi banda ceerno heeɗa juura ceerno mawɗo e gargol ceerno Ibou Mar ceerno ƴeewa saaha ceerno Ibou ceerno yalti jumaka yabatoɗo galle ceerno o wawi fewtinan yewtere ko fewti e rewɓe yewtere ganduɗa wasiyadeɓe kono kadi ko fate lewru korkodo kono kadi yewtere ganduɗa kadi walliti yimɓe kadi ko fate diine o e sunna e jokkere ɗe kono ceerno Ibou Mar ceerno o holliri wonde neɗɗo so hoori yo ren ɗemgal muɗum wona hoora wona kadi e bandum wona hoor taw wonmo wone ñoode walla ɗum moƴƴani e nder lewru korka kanko ceerno Ibou Mar ceerno o yajnima hen sukaɓe fodde sappo fawɓe gaddama nawtoɓe alqur'an karim toɓɓanama ba kamɓe kala ɓe mbawi reftude e sawto ceerno Ibou Mar ceerno ɓe defti hen haaɓe gayni e on sa nangoɓe lawsram tijani mbawi nangude noon kadi heɗɗitide mbawi heɗɗitinde waynotoɓe ene garno ene koota walla yoɓeɓe kamɓe kala mbawi kadi arde samminde ceerno e waynade wonde jaaha cuuɗi mumen kanko ceerno ɓe kewi hollirde wonde kamɓe yoɓeɓe soɓe jeehi yooɓe jokku erɗam ɗam ɓe tawi ɗon ɗam wadde noon kamɓe kala ɓe beltima ceerno wawi wadde hen duwaw wadde kala beltima caaki e dow jaam e cellele kisal Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo gay Madina Gounass feere Weltare TV weltare fulɓe andudinma sar Abdoulaye Sarr. Ahmadou Samba Lo to wuuro teddungo golle ma joyiɗi peewiɗo moddi kumpital men e ɗemgal Pulaar e nder genidi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie commerçant ɓe hewɓe joguiɓe autoji men taw ko autoji mawɗi yahoɓe ha toon to Côte d'Ivoire ha toon to Burkina Faso iwnoɓe toon ene ndewi e nder leydi Mali ne paati to leydi Mauritanie nde ɓe gaari ha to Kerola Koki Jamala autoji mabɓe noon ken tolno yontere nanɗon juuki ɓe ganda noon ko jeeyi sababu ɓe erima autorité ji leydi Mauritanie nde mbawata fabadeɓe kono haɗo henna ɓe pamani hen gueɗe kewɗe no fewi keɗoɗen ko toon to Seyli Baɓi oɗo saaha teskama nguleki fuɗɗima arde toon no wiiri météo nde leydi Mauritanie hande o ɓe piniri ko 4 degré woni ko ñallata toon kono kadi ne wonde mboya oɗo saaha teskama nguleki fuɗɗade hewde yoga e nokkuji finoɓe to Nouadhibou hanki o ko kuppiraji teska toon ken tolno e waktuji 6 woni hen leyɗe koko ɓuuri ɗum ha ɗon ɓe keɓani ko laaɓi ko jeeyi sababu oɗo henna kuppira musto no fewi mo ganduɗa ene waɗi taw kadi ko toon to Nouadhibou tenti wone leyɗe ko wayno Bagdad Sharm el Cheikh Tarhila nonne kadi Madrid kame leyɗe goɗɗe kala ha ɗo hen noon ɓe keɓani hen ko laaɓi taw koye dow oɗon sifa kala délégation taw kadi ko ɓen nelaɓe jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie jettima toon to Gabon Libreville Gabon mbawi joɗodade e ɓen Mauritanaɓe taweteɓe toon gam hettadeɓe guila e caɗele ɗeɓe guuri ko fate ɗin fannuji kala e kayitaji e gonagal mabɓe taw koye dow sifa ndiɗon mbadi fandare hoorejo leydi Mauritanie ko wadde recruté ken tolno e ujunnaje 3 taw ko suka e nde hitande woni no wirunoni hen hoore jagɗo leydi ni Mokhtar Ould Diaye
arti ena kikide hanke o wayanyi mana fi wada sa wande jagode de kimmiranta ko fati digital bele suka ben heblabe bawtigi jettede golle bele mbaaw gollade golle modde e ndega leydi ndi to zuwayrata délégué régional won ben délégation régionale du ministre de commerce mbawi tigi yillade yoga jereji noir so wala men yoga jereji zuwayrada ngam habade ko fati bange coggoji cerdi no fewi wonande kay latinde sifande nandirade hakkunde jagoɗon jeego kame fedde commerçaɓe yewɓele ndi ngam ustude prix ɗi ha ɓen finoɓe e nder leydi ndi wona e korka beele mbawa tigui dañde gurdam mumena a moƴƴama jagoɗo awo ma jekkade leydi Mauritanie arti e caɗele teskade ko fati e saaha ngakkugol liɗɗi walla ceergol muɗum o holliti ceergol ngol fawaki e ɓeydede prix ji fawi o saaha lewru korka so tawi ari murtannaɓe ɓurɓe hewde hen ene cohli liɗɗi no fewi ko sohli liɗɗi ko e ko arata ko sohli ko ɓuuri hewde kadi ɓen awoɓe awo fina tawa wona joguiɓe hattan no fewi ngam wawde addude liɗɗi tigui rigui holliti ɗum noon wonande jagoɗo awo holliti ɓe ƴetti hen peeje mawɗe noon ngam wawde yurnitade ɗeɗon gueɗe kala muɗuma fedde almameɓe ko wiyete l'organisation imama e de ulama fedde anduɓe e almameɓe ɓe jonnani hay seeɗa diwgol taw ko almami julnowo juma wonande télé radio Mauritanie Mohammeda El Meshhira wulde Mohammeda El Amina Ben Abdallah on woni diwaɗo e golle muɗum tene goɗɗo baɗaɗo ɗon ɓe kolliti ɓe gona kettinɗo on hay seeɗa yogay landaji dawrugol jonnani hay seeɗa ɓe nangaɓe taw kadi ko darniɓe haqqe innamaɗe taw jeeya koye cetal mouvement Iran Mauritanie ko wayno Lamra Bata Mohammed kame debbo biyeteɗo o waddana Ahmed Mohammed Fadela ne wondi kadi Lala Fatima e Rashida hewɓe mabɓe gonede joyo nangaɓe taw nanguiɗa ko fati banggue convocation baɗanoɗo ko fati dossier cukalel dewel tumunogel ko fati banggue lebte vidéo jaltoɓe kaali hen on dossier caggal nde juge jaggi on dossier waɗi ɗum banggue holliti e ɓanen ko laaɓi haala kaɓe kalno en ka nanguiɓe oɗo saaha tawi e juuɗe wonande ɓen dadi ɓe kolliti hen noon mettima mawɗe no fewi kamɓe dawriyankoɓe ɓe kolliti ɓen nde ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Mali gouvernement mo leydi Mali taw koye konngol jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali woni Abdoulaye Diop yeddi ko fate yogay kabruji jaltinɗi moƴƴitingol jokkodiral hakkunde leydi Mali kame Algérie ɗin jayɗe jeeyi ha kollitini wonande kay Algérie neldi ambassadeur muɗum toon to Bamako kanko jagoɗo o holliti ɗum wodani te kadi mo rentina wonande kay hewɓe e jayndeli omo rentina kadi hewɓe hettotoɓe yogay kabruji laylayti rendo ɗi ganduɗa wona gonɗuɗi hay seeɗa ɗum ne wawi addude dillere walla addani jumre mawde no fewi yeddi holliti Algérie e Mali ɗo gonno tan ha joni tekkere surkore nde ñifa ko den tan woni ɗon ha joni keddoɗen koye leydi Mali gaten koye jande Mali jeeto ɓe kolliti wonande nokku biyeteɗo ANIFS kame Aguel Hoka koye ngol lawol noon sanga 13h wonno ko ñande 17 heccanki nduɗo lewru février ko nden noon wonande groupe joguitiɓe arméji kamikaze yinno tigui weddade ko wiyete wonande drone on drone noon mataw yahani rutiti koye mabɓe yoɓin pittali hewɓe no fewi eɓen joguitiɓe arméji yinnoɓe weddade on drone taw kadi koye convoi wonande koñinkoɓe leydi Mali ene maayi hen noon neɗɗo mawɗo mo ganduɗa ene jeeyno e oɗon groupe arméji joguitiɓe biyete Mohammeda Aga Intala on noon woni ɓi Aga noon kadi Gabasi Aga Intala on noon wasi hen fittadu muɗum waɗi hewɓe kadi barmuɓe hen taw koye joguitiɓe e dow oɗon sifa tokkoro hewɓe dogui Burkina Faso taw ko doga molto en gari moltade e nder leydi Mali koro taw koye nder diwan mo Bandiagara waɗani jeune keeri tati
leydi Mali, Niger, Burkina Faso wi CNCR eɗen gandi ko croissant rouge ne wonde hachera ko Nations Unies ɓe kolti gueɗe ñande 14 lewru janvier 2026 hewɓe kay jettima no ko ɓireɗo kenwe ene tawe e nder diwana mo benna banna hewɓe noon ne tawe hen to eɗe ngala ɗo koɗini hay ko ñami ko caɗele mawɗe no fewi taw kadi ko dogɓe wonande toon to Burkina Faso taw ko dogɓe janguji e podoje ɗe ganduɗa walla cappoje kamɗiɗe no fewi gari moltaɗe ga e nder leydi Mali to Guinée Conakry jagorɗe ɗiɗi gonnoɗe jagorɗe e laamu Alpha Condé woni Ibrahima Kassory Fafana kam wonno hoore jagorɗe laamu Alpha Condé ne wonde Mohamed Dienne jagorɗo nden kay kisala o laamu Alpha Condé ko hanki o noon ɓe ponnodirade e yeeso cour d'appel ñawore mabɓe ɗon detinama ha 5 lewru mars 2026 gila tan 2021 aɓe tawe e nder kasoji ɓe nanguira noon ko dirtinde koppareje kewɗe no fewi. Niger armée leydi ndi holliti dirguiti ken tolno e 43 fittandu taw ko ɓen joguitiɓe armée ji 27 taw ko wallitoɓe ɓen jomin armée ji taweteɓe leydi waɗoɓe janguji mumen ko wiyete maldiɓe ɓenne kadi nanggama hen nden hippande noon ɓe mbaɗi ɗum koye nder leydi ndi ɓe tetti ken tolno e ujunaje 552 taw kadi ko baguette pettoje 68 ɗum ko ɓoggi batteɗi e pettoje ɗe ɓe tetti kene tolno e carburant kewɗo no fewi taw jeeyi ɗum kadi ko ɓen jeeyaɓe e pelle joguitiɗe ɗum noon waɗi koye région de Difa siftinde on Difa Tahwa Dosso Tillabéri ɗi nokkuji ɓuri hewde waɗede janguji so wona Boko Haram tan ko Iswaba walla pelle goɗɗe joguitiɗe armée ji paaɗen ko ton to Nigéria ko attaque musɗo waɗi hanki waɗi noon koye état de Borno ɗum noon wala koye koyninkoɓe armée leydi Nigéria ken tolno e koyninkoɓe jeetato mbasi en pittali mumen to Nigéria keddoɗen hirnangue leydi ndi nokku biyeteɗo Gakroa tonne kadi ko guure jeeɗiɗi jana toon taw ko worɓe joguiɓe motoje joguitiɓe ko ɓen jane ɗen guure jeeɗiɗi ene tawe e nder état mo kebbi hewɓe noon mbarama hen maɓe gon 30 neɗɗo wasɓe en pittali men hewɓe dogui moltoyima banggue leydi Benin ko wayno guure kewɗe ko wayno wuuro wiyetego Marono kame awa saka e tongon kame tasho ɗe guure kala mbawi yanede toon hewɓe noon mbarminama hen laamu ngu holliti ɓeydi toon nden ka e kisala Soudan taw ko FRAPP bannoɗo e ñande altina jawtuɗo eno UNICEF ɓe kolliti o FRAPP bonɗo baɗɗo to ko wiyeɗo Al Sunnata ken tolno e 15 suka wawi warede hen ɗum koye nder région de nokku bireɗo Kordofan ɗum noon koye drone beddaɗo ndewi ndi noon ɗi loskoji tene ɓe jonnani ɗe golle barbara baɗaɗe e sukaɓe to Gabo hewɓe finoɓe to Libreville hay nder leydi ndi kala kolliti kulhuli mumen e caɗele mumen taw ko ɓen hoɓɓe taweteɓe leydi ndi ɓe kolliti beele ni jokkodira e koreji maɗa ko caɗele mawɗe no fewi tene wiide ne sooda crédit nodda appel normal ko hunde serde no fewi walla noɓe tan ko WhatsApp walla communication ji ko fate laylatirendo kono siftinde moon ken tolnande balɗe 5 gouvernement mo leydi Gabo ko kuppi internet ɗo to banggue WhatsApp koko usta hay sa waɗi audio beele yahani ko caɗele woni hen noon nokkuji to gonata ko wayno wifi ne wawi yaade walla wadde téléchargé application ngaji goɗɗi ha mbawa tigui hebde en ko yaata jeeyi sababu noon gouvernement kuppuɗo ɗum walla nde ko konnguɗi ƴattoje e mettodiral hakkude leƴƴi e nder leydi ndi tenti kadi haalaji bonɗi faade laamu leydi ndi ɗi kala jeeyi sababu noon kuppude haaɓe ndewna leydi mabɓe lawola paaɗen koto joolam jaɓeri États-Unis de Amérique Donald Trump yuɓɓini hanki jonde nden jonde noon ko yidde wadde fedde nde ene walla Gaza ha wawa yaltude caɗele hanki o noon Donald Trump holliri États-Unis de Amérique yaltini ken tolno e milliard uji 10 koppareji dollar waɗe tabal ken tolno e 40 leydi noon ne fuɗɗi yaadude mabɓe won leyɗele mawɗe noon o saaha ne jirti ngo noddadu ko woni ɓe paamani ɗe gueɗe
ɗe ganduɗa Donald Trump yiɗi wadde ko wona ɗum ko noon Donald Trump caggal kaldigal laabi ɗiɗi hakkude Iran oɗo saaha noon o sappanima Tehra ɗo tan e balɗe sappo e joyyi so tawi Tehra jabtaki jam koyɗe ɗe ɓe jahata ɗe koɓe yannoɓe e dow muɗuma Hamas jabtima wonde États-Unis de Amérique ko fati banggue ko gonga ballal ne moƴƴi kono noon oɗo saaha Amérique foti tigui ko haaldude Israël nde nattata wadde janguji mum ɗi waɗata e Gaza e kala saaha musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno hen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen